En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. Hannde ko hoore biir, 12 lewru siilto woni jeenaɓuru, hitaande 2020. Tawi ko ɗo e haalirde Añam Ɓamte Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe, e yeewtere men wiyeteende Ɗam Geno adii ɗam denɗo. Ene to karallaagal to Abbas Malal Abbas mo nden Ndoori Kaaƴel, to ɓe rega jennga yeyno. Ene wallondira e Aminata Siré Batumel Bandu Boolo, debbo mo Seeno Paalel e Añam Yeroyaaɓe. Ene huufi haalirde nde giɗo mooɗon, Laamtooro Sal Abdul Toksel mo Ndulumaaji Dembe e Jeejeengo, Saare Hamma e Nammaadi, Juugel e Falo Salli, Toownde e Tomborde, ŋabbirgel jimooɓe, jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnire joldugel buuli, mbula juli, yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde e ŋormaali. Ko ɗoon waañooɓe mbiyatnoo, noddanee kam Amadou Ousmane Gogolo, dabbo Bandu Hade Jaawo, woɗɗii fellotaako, ɓattiima birgotaako. En calminii Ndulumaaji e kuuɓal. Sikke alaa, en ngartii e yeewtere meɗen, en njettii Joomiraaɗo muñanɗo en kadi haa hannde. Mbaawɗen artude ɗo kadi e haalirde Añam Ɓamte Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe, ngam yuɓɓinde yeewtere men Ɗam Geno adii ɗam denɗo. Tawi ko yeewtere nde ngannduɗaa ƴoogaande e deftere Ɗam Geno adii ɗam dennde, deftere denɗi men heen bannge, mawni men, kaaw men kadi heen bannge, Demba Kumba Rugiyata, Demba Rugiyata Mamadou Bokar, walla mbiyen mo Alsan Muntaka Demba Gano Moussa Lamine. Banngeeji ɗiɗi ɗi fof foti e meɗen. Tawi o ga bannge kadi ko Abdoul Hamidou Malick Houray Ceerno Ndiaye Tafsir Mahadi Siré mo Ndulumaaji Dembe haa jooni. En njetti banndiraaɓe e kuuɓal nde ɓe keɗoto yeewtere nde, ɓe kolla en kadi eɓe ndewindi yeewtere nde. Sahaa fof eɓe laamndo, sahaa fof eɓe laamndo to yaarata, eɓe ndewindi, eɓe kolla en tigi rigi, eɓe ndewindi yeewtere nde no haaniri ni. En njetti ɓe no feewi, nde tawnoo fijo weli koye fijjiiɓe. Sikke alaa, so tawii neɗɗo no waɗa huunde, banndiraaɓe ɓe kadi ene kollita, ene kettoo, ene mbeltii heen, enen en njogor heen coftal waawde jokkude. So en njii tan, eɗen njokki haa jooni, eɗen ndewindi deftere nde haa nde gasi kala, ko semmbinde banndiraaɓe ɓe ene kettoo yeewtere nde e kala senngo. En calminii noon banndiraaɓe ɓe fof tan e mbaadi kuuɓtidinde denndaangal to leppi ɗi mbaawi haaɗoyde e kaalirɗe ceŋiiɗe e meɗen. En calminii haa toon to Duɗel FM. En calminii toon musidɗo meɗen Ousmane Sall, mo ngannduɗaa baɗoowo golle baɗɗe faayiida toon to haalirde Duɗel. En calminii mo. En calminii kadi Moussa Djiby Gadio toon to Njafaan Sooro e Gadiooɓe. En calminii mo, en njuuriima mo. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, on mbiyaama keɗki malaaki. En ngartii e yeewtere meɗen goram Ɗam Geno adii ɗam dennde. En ngariino heen haa ɗo Hammadi Mawɗo sanki. En ngariino heen haa ɗo Takko duusi Hammadal ene ruttoo to leyɗeele woɗeeɓe. En ngariino heen haa e nguuɗo mbayniigu njurminiingu, haa e nder oɗo werlaaɗo ɓe ngoni, gila e woondu haa e kala kala. En ngariino heen haa Hammadi diwi naatoyi e leyɗeele woɗeeɓe. Haa toon to Leyɗeele woɗeeɓe, nde o yetti goram mo tawi musidɗo makko Jaalaalo ene fadi mo. On fadi mo haa kaake makko njalti, o fawe mbaba reng reng, no paamirten ko pousse-pousse wiyetee noon. O fawi ɗum e mbaba reng reng, o duñi, o tiindi e Jaalaalo. Ɓe calmondiri goram, ɓe kabrondiri haa ɓe njettoyi hoɗorde Hammadi Tokosel. Ko ɗoon tigi woni ɗo ngoppirɗen. Caggal nde Hammadi Tokosel walla Hammadal woni toon duuɓi jonɗi, woni toon nganndanɗaa hoore maaɗa duuɓi keewɗi sanne, ene yaha ne arta. Jooni noon, hakkunde makko e Takko woni duuɓi 10 ko ɓe ndesondiri. Kono tan, dewgal hakkunde maɓɓe welaani goram. Ngam ɓe ndonki fof dañde ɓesngu. Ɗoon, ciftoren ɗoon, Salli Bookar Jubbol, yurmeende Geno yo won e makko. O wiino en, dewle ko nayi: weli barkinaani, welaani barkini, barkini welaani, barkinaani welaani. Wadde ngal ɗo dewgal, so tawii en nanii ngal welaani, ko ngal alaa ɓesngu heen bannge, walla ngal barkinaani, poɗɗen wiyde taade ngal alaa ɓesngu, nde tawnoo barke ɓesngu ko dewgal. Adan, Hammadal arat tan kala duuɓi 2 o artat, kanko Hammadal. Ɗo adan ɗo goram Hammadal kala duuɓi 2 artat. Nde yahnoo haa ɓooyi, o watti hitaande fof, o ara. Alaa fof ko nafi. O ronki tan yo ɓinngel ar. Sammba resi rewɓe tato. Ɓesni haa heewi, kono hay gootel heen wuuraani. Goram, e yimre meɗen wiyeteende Muñal, won keewɗo ɓesngu nafoore woodaani, o wuura ɓesngu, o wuura woondu ɓesngu nafaani, o wonda e mette, ellee mo jibinaani, wadde muñ arata yontaani. Aan desaaɗo ɓesngu a dañaani, woto suno arata yontaani, won desaaɗo ngannduɗaa, yafoɗon, wona toon paanɗen, en ɗeɓi jokkude tan, kono duttoɗen tan, ngam wona toon paanɗen. Ko siftorɗen tan e nde ɗo yimre, dewgal goram ko ɓesngu, kono noon kadi ko muñal. Woto neɗɗo sunano tan dañaani, nde tawnoo aɗa waawi dañde taw nafaani, aɗa waawi dañde kadi mbasa daroreede, aɗa waawi dañde tan mbasa yiide, sabu jamma e ñalawma en ƴeewen ene waɗa, sabu won jibinoowo tan woppa tiggu kecco mo wumtaani. Ɗum noon, jokken. Tigi. Goram alaa fof mbiɗen ko nafi. O watti arde ngannduɗaa hitaande fof, kono noon alaa ko nafi. Sammba noon resi rewɓe tato, ɓeen ɓesni haa heewi, kono hay heen gootel wuuraani goram. Kanko o ronki fof ko yo ɓinngel ar tan. O ronki tan ko yo ɓinngel ar. So ni woortaani, galle maɓɓe ñifat. So donoowo heɓaaka, ɓe mbaawaa wonirde ni tan. Galle jogiiɗo kuccam moƴƴam, ko ma heɓa rontooɓe. Hammadal dawaani hannde. Hannde ko ñalngu makko fooftere. Hannde o wuppat comci makko. O doga e haajuwon makko tokoson. O neldoya kadi galle maɓɓe. O ɗaantaaki, sabu ko hannde tan o jogii yaajeende waɗde ɗee geɗe. Biir jawtuɗo o, o heɓaano waɗde hay huunde, hay batte, tawi ngannduɗaa won ko koddiiɗo maɓɓe ene innannoo. Ko musidɗo makko. O ɓooyaani toon ni no feewi. Jooni o waawaa jooɗaade e inɗeeli, hay seeɗa o waawaa. Kanko Hammadal, o waawaa jooɗaade e inɗeeli he, hay seeɗa goram. Rafi ɓesngu. Waasde mo dañde ɓiɗɗo ene nanngi mo no feewi, no feewi. Hakkille makko natti iwde heen. haa o ɗesi ni wontude haaside. Banndiraaɓe, o ɗeɓi wontude haaside. Banndiraaɓe e sehilaaɓe makko, kala nde o teddinira ɓesnugol, fittaandu makko ndu domat. O miijto kanko Hammadal, nde ɗawre nde Geno ɗawi mo, wonde o heɓaani ɓesngu. Ko ɗum tan goram o wonata e miijaade. Ko ɗum tan goram o wonata e miijaade. O woppi, o wuppi, o gasni, o dogi, o e haaju yon makko ngannduɗaa, o arti, o leli. O leli kanko Hammadal e leesel makko. O hucciti e télé. O hucciti e télé makko, omo ndaara, omo ndaara, kono o yeeɓaani. Anndu ndaarde e yeeɓde wonaa gootum. Neɗɗo ne huccita e huunde, gite muɗum ene kucciti heen, kono so tawii hakkille o alaa e ko ndaarata ko, so a reenaaki a yiyata ko kuccitɗaa ko ni. Wadde omo hucciti e télé ɗe, omo ndaara, kono noon goram o wonaani e yeeɓde ɗum. Hakkille makko alaa heen. Hakkille makko wondi ni ko alaa e ko ndaarata ko. Ay. Ɗo jooni, miijooji makko fof ngoni ko saare baaba makko, Gannawol. Ɗo anndi o anndaa, ngol jeeje ngol, ɗo sooynetee haa yo waɗa. Miijooji makko tacci maaje, tacci maaje, ceeki hay jammaaji, hay jamanuuji. Hay jamanuuji nduttii mo e hanki, kanko Hammadal. Jamanuuji ɗi nduttii mo e hanki makko. Ɗum fof ko miijo waɗata noon. Ɗo omo siftora jolal maɓɓe Baari. Ko ndeen hitaande wootere o siftorta huunde e baam makko. Woni baam makko Buubu. Kolangal ene yalti. Baam makko ene waɗɗini mo e bamngel maɓɓe pooroyel ngel. Baam makko ene waɗɗini mo e bamngel maɓɓe pooroyel ngel. Ene ɗowi, ene ɗowi, ne jaggi e dabbungol, eɓe naati e foonde. Cirkaali colli, unngaali gayi e meelaali beyi e baali. Ɓe ngari haa ɓe ɓenni Jammal Dem Boofel tan, ɓe tiindi e Gawdel Tekke, diɗɗal seeleeji sorti. O meeɗaani yiide baaɗi, kanko Hammadal. O meeɗaa yiide baaɗi. Mbabba ba giddiri noon tan, o denki e leydi. O looki. Baaba makko dogi, sastii mo, fayi mo e daande muuɗum. Towi mo, ene ɗowi mbabba ba. Omo teskoo, ellee ko jooni ɗum wannoo. Haa ɓe njottii, ngannduɗaa hoore maaɗa maayo. No ɓe taccirnoo e laanel Yero Daaba, kooni o siftorii ɗo ko ɓooyi. Ñande heen goram ko coofngu o ñaami. Ñande heen ko coofngu o ñaami. Ko gawri ndiyamiri waɗaa ndiyam haa ƴuufi, fulla lamɗam, o ƴakki tan haa reedu heewi. Ɓe payi e hoodde, baaba makko wari gundo. Omo teskoo no baaba makko dogranannoo elle, ene wulla. No baaba makko dogranannoo ene wulla. Ɗum omo teskoo ɗum. Ene wulla. Baaba makko ngannduɗaa hoore maaɗa ene wullo. Gundu nuɗɗan, lawɓe ngari, gundu nuɗɗan, lawɓe ngari. Ɗoon noon ko laamndal jogori wonde. Holko woni hakkunde lawɓe e gundu? Saka noon ndeen so tawii yimɓe ne njii gundu tan ngona e wiyde gundu nuɗɗal, lawɓe ngari. On sahaa goram baaba makko ne wulla, ene wulla tan ene wiya gundu nuɗɗal, lawɓe ngari, gundu nuɗɗal, lawɓe ngari. Ayi. Omo siftora no baaba makko ngannduɗaa hoore ma teɓɓortonoo mo e ngol ɗo henna caanngol ndiyam. Ene wiya ne janngina mo ndiyam, ene janngina mo lummugol. Gite makko mberli gonɗi e oɗon jamma. E miijaade o dañaani ɓinngel, saka hay so tawii ngannduɗaa hoore ma o tindi, o janngina ɗum. Saka o tindana ɗum, o janngina ɗum goram. O yiɗi tan ni ko dañde ɓiɗɗo, kono omo anndi o wonta jannginde ɓiɗɗo lummbaade. Mbaɗɗu mbabba, riddude gundooji, sorde e dunndu jaaɓɓuule, walla ngannduɗaa hoore maaɗa wullude seeleeji. Yo Geno rokku mo ɓiɗɗo. Kono yo Geno rokku mo ɓiɗɗo, kono kañum hay so tawii tan Geno addii ɗum, jogoraani ngannduɗaa anndude hanki makko. Sabu jamanuuji wayliima. Jamaanu o hankadi ne wayliima. Omo e ɗiin miijooji haa musidɗo makko Jaalaalo naati suudu makko. Oon honngi, kono o tinaani ɗum ni. Naati haa jiimi e makko, nde o ngannduɗaa hoore ma fuɗɗi yeccitaade, tawi omo ngannduɗaa woɗɗi to woni e oɗon sahaa. Ngam won to miijo heɓata, hay so a noddaama nanataa tan. Omo woɗɗi ngannduɗaa hoore maaɗa to wonno. O wonaani ɗoon tan. O wonaa tan duttiiɗo suudu baaba, alaa. Kono o ruttiima kadi e jamanuuji ɓennuɗi. Kanko Hammadan. Ɗo miijotoo ɗo, o miijaaki tan ruttaade mo tan galle baaba nde, alaa. Omo miijoo goram hay jamanuuji ɓennuɗi ɗi. Omo ruttii e cukaagu makko. Hannde kam, o waawii siftorde seeɗa o jinnaaɗo, jinnaaɗo makko Buubu. Omo yejjitannoo oon, wonaa nii yejjitde ko anndaa ɗum. Neɗɗo yiɗataa, siftortaa mo anndaa. Kanko, ko tokara makko tan, Hammadi mawɗo tan o anndi, kanko Hammadal goram. Ko on tan o anndi. Ko Hammadal tan o anndi. O anndaa goɗɗo. Kala ko neɗɗo ne wadda e jinnaaɗo mum, kala ko neɗɗo ene wadda e jinnaaɗo mum, o waddii ɗum, ngannduɗaa hoore ma, e bammakko Hammadal. O waddii ɗum e Jaalaalo. Njaafoɗon. Kala ko neɗɗo ene wadda e jinnaaɗo mum, o waddii ɗum e Hammadi mawɗo, woni tokara makko, Hammadi mawɗo, kanko Hammadal. Jaalaalo jooɗii, eɓe njeewta. O wi ɗum, "Miin jooni giƴam, ngañmi tan ko waasde dawde. Mi yiɗaa fooftere, mi yiɗaa fooftere nde, ellee so mi dawaani, ko ndeen miijooji ɗi koɗotoomi. Ko mi ɓesnaani ko, jooni ene fuɗɗii tampinde mi, miin nganndanɗaa hoore maaɗa, Hammadal." Jaalaalo wi mo, "Tawde a udditii haala ka, miɗo yiɗnoo njeewten heen seeɗa. Ko goonga, ko en musiɓɓe no feewi, ko ɗo tan Geno hawridini en. Kono hannde ko en ɓiɓɓe yumma. Sinno ko sagam, en njeewtat heen no moƴƴi sanne. Sabu ene haawnoomi holi waylaare maaɗa. A nattii fijde, a nattii jalde, aɗa ɗesa wontude neɗɗo goɗɗo. Ko ɗum ngoƴam no feewi. Eey, ko ɗum ngoƴam no feewi, ko ɗum ngoƴa kadi foyer o fof. Sabu aan ka ngannduɗaa hoore maaɗa hawtirde sirluuji e koolaaje nokku o. Yimɓe ɓe fof ene kooli ma, kadi sirluuji keewɗi aɗa jogii ɗumen ɗo. Aɗa wuurani yimɓe ɓe fof. So wonaano aan, ma Fuutankooɓe heewɓe mbaase ɗo. Sinno tan wonaano aan, ma Fuutankooɓe heewɓe mbaase ɗo." Sinno wonaano aan, ma Fuutankooɓe heewɓe mbaase ɗo. Aɗa anndi ɗanle ɗe mbeeɓaani ɓesnude. A miijtotaako e addude galle ma. Ma on nguurdu, so Geno ene fodi ngannduɗaa hoore maaɗa kadi, ma on dañju. O wii mo yo miijto addude galle makko, so tawii Geno ene fodi. Ma ɓe nguurdu kadi, so tawii Geno ene fodi, eɓe mbaawi dañde ɓesngu. Hammadal moosi. O wii mo, "Ijjam, giƴam, ɗum ko feere. Miin afo galle, miin gontuɗo yumma e baaba, miñam en, mi fusa galle baabam, galle amen winna. So tawi ndaarirtami, so tawi ndaariranmi ɓesngu ko ferde, mi woppa galle baabam e winde, mi woppa galle baabam e winde kay, wasde jibinde ɓurni mi ɗum. Sabu nden mi jamfoto maayɓe, mi jamfo maayɓe am. Nden tokaram baabam Hammadal lelotaako e ngaska mum. Maayɓe ene ndaara wuurɓe, mi waawa on jamfa. Mi suusa ɗen gacce. Tawi hay ɗanngal baabam jaɓaano. Koko funta mbela nde fuɗɗi, bela, koko funta bela nde fuɗɗi woppidde mi, mi resa, woppude mi, mi resa. Wiino, kanko baabam, o wiino ko mi wattata ɗanngal gollal. So wonaano maayde makko, hay gartalam weeɓataano. Aamnotaako ni, mi fera, mi egga galle baabam, mi woppa wiinde, mi hoɗa e nde ladde. Wondi ni ko takko miñam jaɓata ɗum. Sabu, wondi ni takko miñam jaɓata ɗum. Sabu sira miñam ɗum meeɗa, sira miñam ɗum meeɗi ɗesde yooɓaade dewgal mum. Joom galle makko nelani mo, o wi o yahata, o woppa takko caggal. Mate a annda ngo fergo ko basal, mbete a annda ngo fergo ko basal. Ete so tawi neɗɗo addi ɗo debbo mum, natti ɗanniɗo ko perɗo. Ɗon de ko haal. O wi so tawi neɗɗo addi ɗo debbo mum, natti ɗanniɗo ko perɗo. Perɗo basaɗo. Perɗo mo ngurdam mum buyti. Sabu ndi leydi a halfata debbo, a jeeya ɓiɗɗo, ala kadi ko paggotoɗa, ala kadi ko paggantoɗa hoore ma ha hisa. E ndi leydi weeɓani to ɓesngu ma rontantuma. E ndi leydi weeɓani to enɗam ma rontantuma. Njaafo ɗon seeɗa. Ɗum noon, banndiraaɓe ɓe haalirde Agnam Ɓamde Pulaagu Agnam Yeroyaaɓe, on ñaagaama yaafuya to bannge karallaagal ngal waɗi caɗeele seeɗa. Mbiɗa anndi yeewtere nde ko ɗo tan nde taƴata, haa ñande wonde njokken so tawii jeyɗo ñaawi. E on ñaagaama yaafuya nde tawnoo en njettinaani yeewtere nde, sababu nde saɗeende karallaagal ene waɗa, nde tawnoo won heen sahaaji ne waya noon. On calminaama e kuuɓal, ko Lamtoor Sal Abdoul Tuksel e yeewtere meɗen ɗam Geno Adii Ɗam Dennde, tawi ko ɗo e haalirde Agnam Ɓamde Pulaagu Agnam Yeroyaaɓe. On njaaraama, haa ñande wonde so jeyɗo ñaawi.